jaamu gardugol pendagal o jallor nenne diiraali moodi ben calmini njaayen pendaw tv Assalamu alaikum ciagal fuddorade inde Allah joomen joom bade bawde e bado wonde wela eno wiira do ruddo ke do wala do eden gandi ko kanko woni gondo joom ko ciabi do yoni kala ko fiddaade tigi altugaaji ngone tamani mum ko ne juule ne laara makko ko jamde kisa ngone mum woni ko damnata abdullah ko damna baade kanko woni mo jikku jogo manta da baade de ala peccada kanko woni doftire kongol Allah yaddaay ko woni godan en ko tay hunde wodaani kanko woni ke do sarwa woni makko en jetti ka tigi ne baba ko en jetti ka difa men dine sen bi hidifa be dine non en jaha galle tali men cherno mo basir mudda gada ha sheikh umar don juro ben kati afa ba mo to koro ma bo ni sheikh umar bo basir mudda gada ha sheikh umar ko en juri ba kati cherno men wasilo men jinar men tay na ko cherno ko li ja ko jambo jawo en juri ba kati cherno bi ni nyon ko fu ba ni cherno asamba sini ba wa ini man ne ne diri ali modi e cherno jamo si cherno hamin dodi ba ko montana bandam ko ni cherno ma sini ba en calmini kati e cherno saidu momo so cherno momo hebi balay so cherno ma ka jallo wadde calmini kala jignare men sernare men idi faabe dine e hin faabe to batti ada kala de taw so to bi leñu ala ada ala bini way ko nyamride ala lamdam no jerin ko be walan ko be gona wutti yan ko be di do to di ma gudal ni ni dum non pula do hawra wonde kala on cherno nam taw tenni tiddu mo cherno ni bindi wudi shedidi gonde de nit e dawdare dum non bibi fulbe yo be wini e wi mami en gari hande ngam kadi etade e timminde aidi e leñu wonde taw no soyde mi pula bu biyama yewtere man yewtere pulaagu eden gendi non yewtere pulaagu ko e television mondiale pendaw tv jayi pendaw non siki ala ko inde tele ko no ko buro jeyango kadi e leydi senegal region de saint louis departement de podor arrondissement mo jayi pendaw tv woni titonde e television ko no kay jeyago e arrondissement mo chile bubukara dum non gatti da tele o ko ba men ala ngi kawen baba li kanko arti tele o jogire kadi juppudi e golle de ha bawen kadi yiyete ha bawen kadi e hala men yalta ha no fewri ne ko kawen woni modu kan dum non kan jallo pollo e dum no wadden calmini kala kambe kala e kubal wonno so tawi en dimti tan en dum ko den jitti ga tidi non e cikna men bi de be ciani gal gal ha wonne e aduno ko den jitti kadi e kawen modu karam so de taw no so tawi lingu yeri karaw yi to Allah le law yede kaki dum non bandiraabe sibi tedu en jitti kadi kawmen Ibrahim Alsani de tawno so tawi mi jodima do e television mondiale pendaw tv ko sababu ni ijikna men be ko sababu ni kawmen Ibrahim Alsani e sababu ni kadi kawmen babu di e wonde mo e television mondiale pendaw tv wadde kambe kala en tv tedu gal kambe kala en tv kadi fof wadde jetti tan minnaade wonde fulbe won e jogumen ingal be kala en tutti kawmen tedu do woni yara kala tiaji dem haa ikram aissatu maymuno e tutti kadi ci minnaade rewbe fulbe be fof ene men bandi men woni ciknaade men ceddudo ko kaccata hendu parole bi amramata amadu bah wala kadi totten neene men kadi bo ciddo men yidi men machallah si neene men mu salamata mu cheena sambo ni do yami tutti mo cheena nyaadi e rab fulbe bicen sa fo totta ko men cheena ceddudi dum non wadde ala nam batten so tawi en joni do e yewtere dulagu ko don gandi machallah ko sabbin wadde do tima inde mum eden gandi ko dum nan kodo kono kadi e der yewtere dulagu eden jaada hen e wodo fulbe yonta anyaade kete jamde de bala kete jaleede eden gandi so tawi en yetti lanndi o ma en jahto mali sendi hi mali non may taw to ko pullo yonta do ko pullo kadi ndanano taw joodi ko e ngindi france o ngodi gedo leñol gedo pula ko parne ke ko woni do o mi jeedi men na ti jani soñaar o detti soñaar jam Allah ay sabu na penda mi salmi ni ma mi wetani ma ma kadi mi wetani ma dendangal bangiraabe e bo be na yaawo go mi wetani ma kadi dendangal musibbe men be tawlirde no hande no wala saha tagal ken ni no tiden ko do nyaawo mo ala isago gobe ni wetare sabu su yeni ha en denyi ko wite television en hutite di fulbe ina kala hen en dubure haalodi hen ngoja di fulbe do ko hunde wande faayida mo feewi kadi welan mo wadi mi ngada mbeno sabu no plaar wi ni ko hoy ne teno so sami foti bo hoccede non non tagal gari ko citi di fulbe woda ko kalden woda kadi ko yimbe be paami do
kural e bamtare mu feewi sabu sa daari joni to wiyete nenna diri ali e to wiyete munya so wi munya ma what have we paamani kono non alay sa jande den seeda paamen tan hande blog fu woni kine gaccugol so limti ko jodudi do ko e taw jeyda ka nokku gor mon perde munen hakkilaji munen fu dindi taw kadi ko yitte habanaade lenyugo yitte kadi yoltu hujaji lenyugol ko hunde wadde fayda no feewi si kala so woni en jaani to seeda en jeejita hen be ngol den do in the Lille France se kali ha la pula en kali kadi ha la in the Lille France eden gandi no wiani en tanima ko en jabani daraaji salu batte lenu ngol wonno no biyetel edum e jiyam dam lutude kadi batte dum wutteji wi den ha so tawi addi men ko dabbude ngal kono non en jeejita to gimmi den to ko e ko gonden e mum ko dum woni pula se ndari sala do hande no way jogade yontade jodi be den notiti be kadi nodda mi dudo eden gandi eden dani hande ko kala inshallah ma sha Allah banda ma sha Allah gorko pullo jontado eden ki wiide ma yona kiro ma sha Allah o mi tijjani soñal bo fulbi fu jini bo fulbi fu be parno to ci do hore di tawdo yidde hore mum ha tapiti kono fasnaade hore mum ha sallo koy chakatagal neddo wawa yideede ma o hormeede ma o pursene sonande mi yidi hore mum ha tapiti sigala non en jetti lana diwo en payi leydi Senegal gerto bundu wala biyen bundu kuma banan bu mali si tawen ton ko pullo jontado kerejo o ngudi banan ko ceddudo dum non bandira ko ko ceddudo woni ganyal so jamal ganyal ma yawo seydi Diallo ko jala gay saham jetti Allah no mbida ni jetti gadi rasul sallallahu alaihi wasallam jetti jinnabe jetti gadi pulagu taw musliyam pulagu fof enen de yaaji masallah min belisim anoddi min gari min gardi gari no min cikkirno so min gari ma min tawru men do masallah min gari min gardi kadi e notadem e notade gay pendaw tiwi de tawno pendaw tiwi wonko tawi do ko gonga kono kadi kanyum ne yidi addude jalomun rema e gesa ba yetta chaso ngol yo Allah wallube non walla eni fuf amin ha ngesa baba remde yibbe nyebbe be mbada nyebbe yibbe gawru be mbada gawru yibbe goddu be mbada goddu e fitran Seydi Diallo mi salmini mi jurim en ngartiya ma ko non tigi ko ko pullo perejo Allah jarama jarama sanke tin cembe dadi do cembe dadi tuddi fulu be fu ken birti 60 montana hande ko den ko television mo jari pendaw tv eden jaata e yewtere den non machallah o wadum ko woni mon debbo 60 mon woni ken dagala jallo debbo mon en debdiri ay mo ti sale lam ko dina ba hato ko dina fres e girinabe fu o mo yaha wala na mo toro en den leddi wala na mo fuuto e kungu yumme wala na mo mondo o funde taw no kala pullo jeya don o do te ko pullo jeya si gara non eden bismi wandirabe men fulbe yontade woni rewbe fulbe e worbe fulbe si gala e tottata gido men se yid men machallah kadi batta do ko heewi e debbo pullo kadi machallah cikko hore mum cikko lijur gol on woni ten bari diari mu ja bismillah ko non tigi Allah golle ma jodi peewi nyalom hande o sikki ko nyalom mo ganduda mawbe men wala ngendiyankobe men nyalawmo mo nyaagino Allah nyalawmo kadi ndeysan mo be podantono pour pulaago jodo don nyalawma hande ko tii wodon nyalawmo jooda hande sonno maybe ne jiyanno wurbe wadanno gerto mo en duubi ne be jino tele njaayel penda tv won don e boyi haberde don e wolde pour bokkenen kongol pour kadi ne bibbe fulbe jogo tele mo en taw pulaa tigi halde hen dum non sikki Allah so wadbe fulbe njiyama do rewbe fulbe njiyama do ganden tan ko hanki ko e ko hande ko fof ndogen ten ko yo fulago yaaru yeso dum non penda Diallo mi nyigelam yo wur fulago yo tele de ngardu en jam e cellal e selirede do fulo to gonno da fof tele njaayel penda tv ko tele ma tigi yettu dum bada dum bernde ma bada abune ndara kadi ndara jewte batte hen Allah jarama jarama debbo pullo o jontala debbo pullo kadi mo parnoto den wadi bari jari bu jappu no seedi bari sigala en jihad kadi do bani men gorko ceddur o jidaado machallah kadi korsinaado gorko pullo kadi mo parnoto den gorko pullo
ɗo kadi tatiɗo dariɗo kala ɗuɗuɗa ɗum ina wawi notatema ɗon machallah sa lamtor e sen wiyama noon lamtor nawtemo kaɗa ɓurguede nde tawno toon deɗen e ɗum noon sal lamtor konngol e yeeso machallahdira yeɓiyankoɓe ma jaye ɓendaw tv taw télévision eyyi sikkala bandiraɓe on calminama kadi aussi bendagal o a salminama no fewi ko welta mawde noon rendude min o e moɗon e oɗo bala to kadi ko weltare wawde mi huccidde ayaw jaye bendaw tv nde tawno hande e heewi ene fulɓen ɓe men to jooli mankude haalɗen wala to haalen o ɗum eɗen ɗomɗa ɗumen hande noon so jaye pendaw ari duusi en kadi a wawi suɓade yewtere to e diaspora yewtide ɓiɓɓe fulɓe taw kadi kay yewtere pulagu mimata weltade ne tawno heewi fina tawa batteji ɗon kono ronke communication woni hollirde ɗumen no haalirta mum ɗum nene kadi ne rewɓe fulɓe worɓe fulɓe wonɓe ɗo e diaspora maɗum wonɓe europe ene dari yimɓe hollirde toujours ko woni ko ɗannade ɗumen adunae ɗumen majjude nde tawno ɗanta ko gonga jaɗam ƴewo jawdi kono noon kadi ne ƴiƴam maɗam toujours aɗa foti wurdude ma jam woni fina tawa maɗa o donc noon ko yetta ɗano ko yettude en kadi yettude jooniɓe foof e kuɓal ɗum noon salminama kongole maɗa ha noon tigui bandiraɗo gorko tedduɗo woni sallamtor sall machallah so tawi won hisi ɗum ko juttude jaltata hen sigki ala ma en pa e woni men debbo guiɗo men sehil men mbiɗo neniraɗo dendaɗo gurdam guila hanki taw wona hande on woni rugui alassane sow debbo mo kalle e kanarede ɗum noon wi bisimilla ma e télévision mo jaye bendaw tv eyyi ɗum noon allah jarama jarama ene jallo bismago ma tawnomo affaire mi kewide jogude tidani kidi ko nowede sa yi kadi ko jooɗi ɗoo fo ari motima ko fayidagal ma rutuma ɗum ɗo kadi hanndi kadi en jetti allah no fewi kadi en jetti kadi pulagu kadi en jetti kadi télé meɗen jayen bendat tiɓi tawno ɓiɓe fulɓe wonɓe wuroɓe kadi sa yi hannde ne jooɗi ɗo hanndi ne jewtiri ko fayi pulagu sabu allah koto sababu noon ɗum noon en beltima hen no fewi kadi ɗum gilude eɗen gandi kadi ɗo diaspora ɗo ɗo gonɗen en jogi ɗumɓe gandanɗa hoore ma ko dariɓe ko dariɓe gam wurtude pulagu ngu kadi fulɓe kewi wide leggal ko boye ndiyam ko tannoro kadi fulɓe wonɓe gaɓe gandi kitade ko gonno ko ikitade pina tawaji mumen aadaji mumen kadi machallah kadi en tawino ɗo mawɓe meɗen ɓe gandanɗa darinoɓe pulagu ngu enen sowaɓeɓe kadi en gari en jabbitimo ɗumen sen kalimaɓe wiyamen ɓe yimone jiɓi ba en foof mawɓe arde meɗen kadi sen jiine fof en denti ɗo hanndi sababu allah kamɓe sababu ɗuma kadi yettal allah no fewi en beltim no fewi yewtere nde kadi en ñaguima allah ɓeɗɗuɗoro bisimillahi yewtere nde kadi jokkude kadi alhamdulillah kadi yerode nangal pulagu kadi en mbawde arde kadi naat kadi kaarile baɗni en mbawa yewtude huccaji munen mbawa haalde hen gandanɗa hoore ma caɗele munen yewtude huccaji par ce que enen jaspora wonɓe gaɓe fulɓene ya caɗele keɓata ga so keeɓi ko wayni enen e dañeɗo kaali ma waɗan gartan no feeli ɗum ɗum noon ko jurde machallah en tan ko kote men fe kosatene ɗumna kadi jallah ɗum allah jarama jarama debbo mo kañel e kañalede woni rugui alassane sow ɗum noon so fullo machallah haalama kadi waɗi fayida tigui koynete noon so sami foti hoccede woni télévision men mo jaye bendaw tv wadde sikki ala en jahat to ɓimen moɓe tedduɗo woni waɗi men gorko machallah ɗum woni abdoulla diawo gorko mo bonjiwali ɗum noon abdoul diawo bisimilla ma e télévision mo jaye bendaw tv assalamu aleykum on fulɓe eyde rabbi kinade mourtani ha suuɗa on calminama nde wanno sa wi murtani ha suuɗa foof fulɓe ena tawe hen jaye bendaw tv immani ko fulɓe foof immani ko pulagu sa nani fulɓe pular ko ɗemgal fulɓe ko enen pulagu ngu ko woni culture meɗen foof nana e jaye bendaw tv saɗa yiiɗi andude ɗum ɗon noon jaata ko youtube binda jaye bendaw tv mbaɗa abonné kettoɗa saabu ɗum ko woni dow ko eko woni nder ko ene serti ko woni nder ko koma jaaha nder tan jiita ko woni dow ko te kadi sa yeehi nder kadi mbiɗa sikki a yaltata ma rokku goɗɗo mbaɗon partage seeno ko ɗum woni sens o surtout ma noon ha yewtere meɗen wiitede yewtere pulagu nde ɓendagal jallo jogori ɗowde gandon noon kala jiɗɗo andude holko jogori kewde e nder diaspora
yo ya wado ya bon man jawaye pende aw tv ya pende aw tv en poe pende aw tv wono sero vite pulagu fof ene welti hen de wonno de jodi ko pende aw tv jaye pende aw kono non de dendini do hande ko buri de ganduda ciertude ko dentude ene fof en dam wotam ko buri de goddudude ndeke de kolliri kanje wona pende jaye pende aw tan de gimmini ingi min ko pulagu fof min welti me min wonmi caggal leydi rema ko min tan min ba ngala hande ko ngudi wawde halde hol weltare min jogi sabu wawde hankadi kollidde cadele amen e der tele min guuri ga e kadi yiide bandiraabe amen min kalde min wonbe ton ko jokkondiral woni don ndeke no yimbe so jokkondiri tan ko fof wonti gotum hande jaal pendaw tv imini tan yidde faminde pulagu ngu ko pulagu be gimmini ndek non duurten tan ko yalla nawurten de yes amin amin ko non tigi gorko pullo jawo ja jawo be gore galde bari tenga jabe bada batto dum non Allah jarama jarama seydi ja ko non tigi sikki Allah may ngar e jiknaade men modjo tedduudo ma sha Allah so biama pulagu bu bambaade jodima witaaki hanaani non kaw modjo kino seydi denda dum gurdam gel hangi taw wona hande di taw do sere wi yitti ko yi Allo ne vela ko ngora tawa non sei ba mi ha ok mi sa mi giallo sa ballo sa ngoro pulago o te min ba amru ko ke do tele njayen pendaw pili tv bay ko no telam ni telam woni do Kadi tawi Allah waɗi ɓe gaddi yewtere nde ɓe mbaɗi junngo ma pende gallo yewtere nde woni koye juuɗe meɗen ene fof dendangal lowre e ferlo e ɓundu tele ɗe fof ko tele meɗen ene ndendi kono noon min cuɓimama e nder pulago min gardini on so fulɓe noddi noon noddi wambaɓe Allah waɗi ko haani ayi kosam woni ɗo yeesam ɗo hoddu woni ɗo worɓe fulɓe rewɓe fulɓe gori ɗo alay saago noon so noddi bambaɗo yo yewta noon yewtere nde ɗo kadi e nder tele meɗen tele pulagu kala kala ɗi pulota wawi wonde funnague hirnague rewa wargore nodda e yewtere nde sa yiɗi yiyamto ko weeli yaato to ɓe mbito mbaɗa abonnement ndara ko welma ndara kolli ndara sosane maɗa kala pulago culture muɗum nan toon namin ñaago Allah yewtere nde yaaru yesso neɗɗo ne wuɗanno e maire sahandu rewandu e sum majji amin koɗanno e maire saka noon nde mbaɗɗon nde ɗo yewtere kadi ginnirɗo ɗum pulago kadi an debbo pullo gardinaɗo ɗa hande moƴƴere minen dendagal wambaɓe fof min beltanima kara koto rewani mo ñamani sa ardinama hunde min belto bambaɗo fof mo nodduɗa yo arfaɗa e tele he hoɗat sa yo askin askinat sa yo yim yimat fo an golli ɗum sali ala Muhammadu mi salmini bandiraɓe ɓe foof ɗey ko noon tigi en kettima bambaɓe men jibnaɓe men miyamo koke ba ñebbe ey ɗum no walli woni men welam maw tan ettade kadi goɗɗuma gollu ɗo nde tawno kadi ko muñal ko machallah ono gañino men ɓanndi men nde tawno kadi en beltinima pulagu hande kadi gonɗen koye ndungu gonɗen koɗo ndiya woni gonɗen koɗo ɗuma woni wadde so tawi yewtere pulagu ƴettama waɗama e ono tuma saaha gonɗaɗo mbeɗe sikki witaki waɗade ɓe ko haali ɗum noon wadde ko artudtana hande sikkitorde moon ko jaayi pendaw tv kala jiɗɗo wawde andude ko dokta e jaayi pendaw tv ina ñaaga yo wat abonné nde tawno so tawi waɗi abonné fulɓe jeeyi wadde sa waɗi en piɗɗo pullo ko wawde gollude leñol ma nde tawno neɗɗo wawa ngabbude ha leki ha heeɓa leki kono wawi ngabbude neɗɗo ha heeɓa neɗɗo ɗum noon wadde fulɓe ɗum kala oɗo era e jaayi pendaw tv
ɗumnon wadde woni men wallama mawɗo gam kadi yaadude yewtande woni bani men gorko Tidiane Sognane e bani men gorko Gagnaɗo Sow kamɓe ɗowdoten yewtere men yewtere Pulaagu kono kadi e bandiraɓe men worɓe e bandiraɓe men rewɓe kadi bisminen no on nani konnguji mabɓe jumtuɗɗi e kisɗe hakkillaji pettiɗi on nani koɓe kaali ko on nani kadi koɓe basiko on nani kadi e erago mon walla erago mabɓe e nder Ndiaye Pendaw TV wadde ɗum noon ko onon kala on bisma sikki ala noon wadde mi tottatta bana gorko hen go woni Gagnaɗo Sow gorko muɗum ko banna ɗumɗo Malick Sy mbawa arande men e yewtere men jarama sehno pende kadi bandiraɓe fof jarama mbiɗo ni jeehe Ndiaye Pendaw TV so ndi mbiyama Ndiaye mbiyama Pendaw fetti tan ko ene foyjeyi kadi wonno ƴeewen inde nde ƴeewen nafoore nde ɗum noon jiɗɗen addude yewtere ɓayɗi gonɗen koye fuɗɗare ko holno enen fulɓe walla Pulaagu ɓayɗi ɗum titorɗe holno mbaweten wurnirde ɗum e diaspora o ha eko taari e holno gurduɗen e diaspora o e holno mbatten kadi ha mbawen wurde se guuri kadi gurden e gurduɗen ɓe kollen ɓe holi enen se mbi diaspora noon en kaali foof kono tengki noon e ɗo e leydi France eɗen gandi so wiyama fulɓe kam e France gasata ne heewi kono jiɗɗen ƴewde holno mbatten namdal ngal ne yaaji commentaire nin ɗon wonɓe ɗo ɓen mbawi mum foof jogui hen yen holno mbawaten mbadde ha Pulaagu kollen koye men tawtodenɗen foof eɗen kolla Pulaagu taw kadi en gimmaji to gonnoɗen ɗo en majjani final tawaji gila e sukaɓe ha e rewɓe ha e mawɓe donc ɗum woni ko ngal namdal joguimi e rendo ngo mi artire ma konngol dokkana en Tidiane Sognane ƴeewan en kamne holno yiiɗi e bandiraɓe heddiɓe ƴeewen holno roguere nde yaaji mono fo unat tan ronka walla hortina bangge muɗo ko heddi ko totta goto so ari ine heewi seeɗoɓe waɓe henno sokhna Diarré foof seeɗoɓe senɗoɓe machallah seydi Sow gorkoɗo a weltanama kisane mbawɗa udditande men yewtere men yewtere Pulaagu taw kadi fayti koye caɗele e fulɓe fayti kay koye gonkaji fulɓe honno ɓeydoto ha mbawa wonde ko goni ko taw kadi mbawa yejjite konno ngo machallah eɓe dari darde labtude kono sikki ala en mbawa yagnade e yewtere nde taw en tottani ɓeen gorko tedduɗo mo jaɗaten yewtere o woni Tidiane Sognane gorko mo mari koko mbawɗa ɓeydude eyi sikki ala a weltanama fewi Gagnaɗo Sow dendagal dendagal kadi musidɓe men ɓe tawtirɗen ɗo no mbiɗen pour mbawen wawde famde ko jeeheten ko alay saago ganden holi enen si en gandani holi enen en mbawata andude to jeeheten wadde alay saago ganden holi enen holno mbatten ha ganden holi enen dutirɗen e hanki men mbasen noon yejidde jaamo si dutitade e hanki noon wona ƴettude foof ko hanki ala suptade hen ko moƴƴino ko heddoro ko boni hen ko wedde ko wona joni ko foof moƴƴiɗen kono foof gonɗani wadde ko woodi hande ko moƴƴi ko eko moƴƴi ko hande ko so rendinama ma Pulaagu yiito hoore mum saabu sen dutitoyi ɓe caggal seeɗa no mbiyaten hande ayawa moɗo huccitgo e men ko huccitɗen wonko haalata joni noon ko haala ko jabtoɗen ɗum gaga wona yimɓeɓe ka yiɗen mbiya ko ayawa moɗo wona caɗele men tourno wawde wonde foof en ngalano communication no bandiraɓe men ɓe mbiri hande no so wiyama Pulaagu woni yaaji ma aynaɓe keeɓ haqqi mum ma remoɓe keeɓ haqqi mum ma awoɓe keeɓ haqqi mum ma ɗannotoɓe keeɓ haqqi mum walla ma hoɗoɓe ɗum hono mbiyatan bambaku ñeñaka walla goto foof heeɓa haqqi mum holto heeɓirde haqqi mum e kaaldigal wadde saɗa haala yataw aɗa heeɗe walla aɗa nane wadde hande aduno yaaji no yaajiri ni no musidɗo wiiri nani so wiyama Pulaagu nanni foof ɗemgal woni Pulaagu neɗɗo woni pullo leñolngol woni fulɓe koɗoɗe ɗe woni Fuuta wadde so wiyama Fuuta foof naati ɗum ɗon noon wadde caggal allah hokki en hande jogade fartangi jooɗodade e ɓeeɗo musidɓe huccidde kadi Ndiaye Pendaw TV ko hunde wadde fayida no fewi ceene kadi ɓe jooɗuɗen ɗo eɗen gandi foof koɓe koye kisde kala ɗo nodda nototo kala ɗo jaada
ko waji mi tan ko yeso tan woni dum don wadde min kam biya mi tan hande duttuden tan e hanki men se le ngidi wadde ko moy wala ni yidiade ko moy ba sen yidiide hanki men non e biya ni dum fof etten hen ko moddu ko mbaawi kadi wartude e ko hande ko mbaawi yaade so woni hande e bi renno dem kadi mi ti gede nay e der den gede nay sen do hutiri ma di en hasi rendu mun ma rendo ko ngari dem dire hono dai sin dendi wora ko dendinde sen wodi ko dendinde hotel ko dendinden ko sen poti hen deru den kala rendo wago dai ala so ko yara yeso non non ko heddi ko wita ido fulbe e ko tinno e jande mi wawata junade ha yotto wono pende mi rokit ma ko ngul comme dans ton salle de bonde ma sha Allah ma wor kadi ko be kali do hakila dina jore ma sha Allah kulli ko beltin mi yebi an ko be jayi pende ko beltin e ko di juttudi kadi e sa wonno hande so tori en joni wono enen hande en gala kenen kala ko jinde mo e sere de men do do tan kadi yewtere de ko sere de men wadi sigi ala tan ha hande ko ruttitade tan e fulaw ko ruttitade kadi e leñol ngol a caɗele leñol ngol do gon kajiri leñol ngol holno batten ha leñol ngol wuro taw ngol wuri ko e biddi leñol ngol nde taw no so leñol ngol wuri e biddi leñol ngol wurna ɗum non wadde leñol titoɓe leñol ngol wawa nawde hoore mum ha yottoɗo foti yottade ɗo wadde biddi leñol ngol ko kayen mbaɗi foti wadde ko foti wadde ko ha leñol ngol yottoɗo yettito saabu hanki won awno gonɗen koye soñde kono hannde enen ɗonko poɗen awde sukaɓe men so gari wodaka tawi e guese ɗe mbawa soñde wadde sikki ala mi wawata jungal tan no mbino mon naane nde tawno hannde so tawi a joddima ɓeeɗo woɓɓe fulɓe yontade woɗanma tan ko hettade woɗanma tan ko diccude kobi guestina almodagal mbawa kadi heɗade hen mbawa kadi jambude hen nde tawno aguno ko ɗum tan woni aguno jiɗen ko gonɗen ko mbasa nebtan gonɗen ko won yiɗɗe wonde ko gonɗen ko dañade wonde ko gonɗen ko ina woni tan ko gonɗen ko wadde pulagu enen kala debbe jiɗen pulagu kadi pulagu kala ina dari kono en jeyayi pulagu daraye ɗum jiɗɗen ko yo pulagu daro pulagu noon wawa darade taw ɗemgal ngal janggaka ɗemgal ɗemgal ngal noon ko ɓiɓɓe leñol ngol wona ɓiɓɓe leñol gongol ummoto gara janggal men ɗemgal men enen daroto janggen ɗemgal men jibinen jangguinen ɗemgal men e pini men e gandi men e aada men e cosan men e tawno so tawi en joɗima kadi hande en mbawata ruttude e duwaw en joɗata kadi taw en lunaki leñol ngol wonande kadi gorko pullo janoɗo woni honorable député Adama Sow eɗen gandi o ruttima e makko jomakko so tawi en joɗima ɗo wite ko yewtere pulaw ko gorko pullo cuusɗo gorko pullo kadi casɗo gorko pullo kadi tenɗoɗo yaware gorko pullo kadi jeynoɗo fittaɗo ɗum wayna kawmen Tidiani am bay machallah yera dolo jalla hem woni Moustapha Diop en Saydou Kane en Moustapha Boly Kane en kamɓe foof e woɓɓe e woɓɓe so tawi en limti machallah o mataɓe wodat ɓe gokkiri en eɗen gandi noon wonko fuɗɗi ɗuñje ko ɗuñi ko noon wawata darnude ɗum ko ɓiɓɓi leñol ngol mbaɗaɓe tomtom ɓe mbawa yaade dow wonno so tawi ɓe mbaɗama tomtom ɓe mbawi yaade dow tan en jiɗat gonɗen ko saabu woni yidde wonde ko gonɗen ko ko tawa ko gonɗa ko taw yumma e bamma e kayiraɗe men e galle o foof ina farnori ko gonɗa ko mbawa yidde farnorade ko gonɗa ko kono noon so tawi jiknaɓe ɓe kollani sukaɓe ɓe ko goni ko kollani sukaɓe ɓe holko woni hanki mumen holko woni aada mumen woni cosan mumen sukaɓe mbawa tan ko yooloyade neɗɗo yoolo noon wiye debbi kono noon ko an yummiraɗo o debbi ɗum ko an babiraɗo o debbi ɗum ko mbiɗen nani tan en mbawata junnade ko yiide ko yewtere mbiɗen gottat tan jaari Pudia penda Diallo gollema jooɗi fewi penda Galo Diallo no mbiɗa ni tan so tawino ko kono mi wiya on pooli golle moon e haalaka golle moɗon kadi machallah yidde leñol ngol on ɗon ko fewi wiide ko yidde leñol mum kadi koye ƴiiƴam dogata hande ɓamtata leñol ngol ko kala ɗo ɓiɗɗo pullo nangui nanguen hen kala ko ɓiɗɗo pullo ƴetti ƴetten kala ko ɓiɗɗo pullo yiɗi wallede sona teddi ko ƴetti ko ƴetten ɗum goto foof bangue mo kewɗa o toppito bangue mo kewɗa o nanguɗo nanguɗa ɗo gaccen wiide yahata gaccen wiide wawa wonde gaccen wiide holde ɓeɗo puɗɗi ɗum ɗo wonata gaccen ɗum ɗon il faut ko jiyen ɓiɗɗo pullo no nangui hunde no wayno hande émission penda Galo Diallo somi yiɗum min Bari Diary Bou Dia mi acca ko nanguɗomi foof mi ara mi nanganma hen mi nanganma hen pour leñol ngol mi nanganma hen pour janggo sukaɓe aroyoɓe e taniraɓe aroyoɓe so tawi woni en mbaɗi noon penda ma leñol men yaaru yesso so tawi en mbaɗi noon kadi ne machallah kala ko nanguɗen kadi ma wawa yaarude yesso
buri tardinde e yoga wala buri tardinde ko diyan mi men bari jaar bu jaane to ko lamdo midum ko kala ko ettuden tan wiete ko yahda so tawi non fodobe yahales buri hewde yettobe fa do tan yahata don non hande ko do podden darade ndaduden ndaroden ndaduden hono beedo be biida be gendiyan ko men jiyandiyan ko meden habanobe e kabrden e ganduda pula haletan mo hande kabrde ngari pula tan halete dum non dibe fulbe jangi pula mawne e pula buhe tinno den e pula buhe jango e jam kala garbo tawa don ko mamiraabe en jaatiraabe dum non pendagal jallo odo emission dal fiddo pullo fof yo arnotuma notoma e jaayel penda tv min bari jaar bu jaadal nyen fof ma min dal jaayel penda tv paske bamtaare e pula nan hen mashallah seydi bay kolle ma joodi peewi kadi to tammo so tawi yewtere pula wadama a joodi ma yewtere pula so toppere pula wadama a rompata tan jek kala hen wadde si galani to tata banyen gorko woni sallam to mbawa arande bandiraabe ngam kadi mashallah ngam faccirande kul ko woni toppere de ngam hollo matten ha pula men bamto ambaare yitaade wol be andi won ko jogeta e bandiraabe mbawa faccirande na bisma sen saw so wiyama tele jayen pendaw tv Allah wadi ko hani